National Jules Bellissi Abou Sall e Aliou Kane en manti ben doni mamabe ko non ne kadi calminirden musiddu men kaawu Abou Bacc en calminemo en juri mom en beltane mom kadi de o yettaden musiddu men Mamadou Amadou Abbas ka to Belgique eden biamo kadi kan ko ne hore makko en belti mo yide mo o mo jippe e de do tufnde no musiddu men tijjare tugunde e damal pular tijjare tugunde e jimdum beldi e min de yalla yo mojjere ewa ko yidde tan woni don ko non ko hali ko fof en gasa dum don ala ga kono eden jetta mo yalla yo mojjere calmini dendam jibi kamara musiddu men da ha cham jibi kamara ne kadi mantudum musiddu men da ha cham e musiddu men kadi bokkar jama mo ganda kadi ne kadi so fof ma den wiyefjande mum e den mantamo e den biyamo kadi e den daramo Allah kadi yoyo en calmini musiddu men Seydou ka ewa e musiddu meden kadi Alassane Kanté ewa beedo fof en calmini dum en eden biyabe kadi bismillah be radi kokori ko ko non kadi calminaten musibbe meden arobe en jamma e nyalawma soro billi en mi yira mo men jinna men en calmini Mariam Demba kany ko ne kadi soro Mariam Demba bayri nande mo yaato ko jam jogi mo habi ka en en calmini be habi Abdoul en en calmini fo dal bangirawi dacci naka magge ko yande fuddi mo iftude inde de e salminde kono won mi salminani kono yoɓe jarani calminali wedo fo e calminal babbe yo gon gotum mi salmini ɓe mi juuri mawɓe aɗon ñaague yafuya tan ko musidɗo mon Yaya Alpha Dia kono kala aroɓe e nde ɗo rogere kokori ko international wonɓe e nder boso no didori e wonɓe e nder Fouta wonɓe banguen duwala musidɓe men wonɓe Congo wonɓe Abidjan wonɓe Gabon wonɓe France e Belgique e ɗoɓe mbawi wonde foof mone fina tan miijo kokori ko miijo boso e Fouta en mbiɗu men yo jaam e kisal gone mumen ɗum noon en garti kadi e yewtidde yimɓe toɓɓere gaddanɗen ɓe hannde kala mo nanani inde mu ɗon woto jagguir ɗum woto ɓirnu hen yo yanane kala garɗo salmini salminen ko enen foof min calmino min juuri mon joni joni payne rogene meɗen hande kadi bandiraɓe tedduɓe min gadda noon ɗo ko rogere wiyetede jeenaari oɗon gandi jeenaari heewi yenede ko neɗɗo ha waɗa ko fotani wadde jeenaari neɗɗo waɗa ko foti wadde kadi yeene ewa kadi jeenaari ko hunde wawde rokkude neɗɗo dokka neɗɗo hunde tawa ko yiɗano wadde ko waɗa ɗum eyyi kono noon jeeten ɗo ko rokkude neɗɗo force ɗum itta ɗum e sago mum ha wawa wadde ko fotani wadde walla ni on e hoore mum force ma ma mbaɗa hunde tawa ko ponnoɗa heɓde ko ɗum ɗon ko haqqe maɗa kono noon ha keeɓa haqqe o tan
o yima ya wad hudi ɗum firti koy e bange laamuji garaɗo ponnoɗa heɓde carte d'identité kemɗa heɓde kayit juddu ɗo kemɗoɗa fodde heɓde passeport ɗo ponnoɗa heɓde tikke ha mbawa nadde hôpital mbasa rangde wooda mo jeenɗa beele ne taccinma yimɓe fof ha mbawa heɓde ko jiɗɗa ko ɗacca ɗumen ɗon jooɗi tawa won arɓe gila wendogo ene jooɗi cellani ene padi won hen ni hay goto anda ɗo gummino way wuddude an jooɗɗa galle ma ha beleɗa 9 heures kaccitɗa ɓorɗa coñima gara birtuɗa ɗumen jawta naatiya nder bandiraɓe yoɗi pooti wattude hakkille e ɗeɗo gueɗe won noon ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗe jooɗani ko gueɗe kadi ɗe ganduɗa ene leydi men eyyi ɗum ɗon alay sago ma yimɓe mbawa wahlude jikkuji jeenari gondi ndi ko jeenari jaggueɗa duwan jagguma walla gendarmerie jagguma walla police aɗa tooñi walla ni ka tooñaɗo kono ha mbawa yaade walla carte grise ma fewani walla ni wonko moƴƴani e auto maɗa ko ganduɗa frein o walla lampa caggal ɗi kuɓata gara jiya policier o walla gendarmerie jagguɗomo haw wasa ɗaccudema wooda ko dokkuɗam jawta ɗum wiyete ko corruption ɗacca o ɗaccuma kadi sa hawre goɗɗo kadi mbaɗa ɗon sa hawre goɗɗo mbaɗa ɗon sa jaggamo laabi ɗi laabi tati jagguireɗa ko frein ma moƴƴani te aɗandi frein mo moƴƴani o wonkimane wawi heddade hen ɓe jolnuɗa hen ɓene kadi aɗa wawi halkude ɗumen e bomde ɗumen ko hamma rendinde oɗon haalis jaaha ƴeewa pewno o fewna tawa ana hoore maɗa hisi janggo jaam sa hawre mabɓe arokkataɓe temedɗiɗi arokkataɓe temenayyi ɓernde mane huɓɓa sa fanimaɓe asonimaɓe gona e mol molnude soɓe noddima haade ɓa jippade gona ƴettade walla mbiyaɓe ko huɗaɓe ɓe ko ni mbay ni mbay ni mbay tawa noon ɗo sikki kuddi ɗi ala e mabɓe saabu ko an ƴefti jawdi ma an wasi rewde sharia o ko wi ko ha mbaɗa wadde ko mbaɗɗa ko ɗum noon jeenari wona hunde moƴƴere corruption ko hunde bonde duttuɗen ne kadi e kamɓe duwan en ɓe ɓe gara ɓe jagguirma hunde hunde nde ɓe gandi so tawi ɓe ƴeftino ko laamu foti jeydi ɗum saabu ka baɗɗo ko kaɗoɗa waɗe ko haɗa waɗede ko laamu ngu wi ɗum ɗo waɗetake saabu luwa laamu o to waɗe wayi ko noono sharia wini ni tan sa waɗi ko harmi sa waɗi ko harmi ka ñaaweteɗo eyi walla korana ɗum so tawi ko wonko foti hoorenede hen walla ñawoyɗa ɗum yawmal qiyamati walla so laamɓe joguiɓe ɗiɗon kuule somi jagguima ɓe cafruma woni ɓe waɗaɓe cafruma kono ɓe ñawma e majjum ndeke noon so tawi kadi a waɗi ko fewani a waɗi ko hawrani e lawol poɗɗa ko jawede ɗum noon sa hawre kamɓene kadi a hawre mabɓe waɗani foti wonde lawol ɓe ponno ko windannima tikke ni jaaha joɓa laamu ngu ha laamu ngu anna ñawore nde ene siya haalis mo joɓɗa o wonnoon ka kelɗo goto e terɗe rendo ngo leydi ɗi no daruri ni beele janggo e jaam on haalis so tawi yaltema faya e oɗon kees beele oɗon kees liggotoɓe hen ɓen mbawa yoɓede soɓe joɓamaen kadi beele woɗɓe so jiiɗi kadi jaggueɗe ha balla waaɓe no ɓe mbayni ene kaɓa e waaɓe no mbaɗa ni tawa kadi nede kadi mbawa naftorade tan on tan yeeru ƴeften port Dakar port Dakar joni mbaɗeni yeeru batoji capanɗe joyyi ene naata Dakar kala ñalawma e port he taw bateau foof ene sarsi marchandise mum ene ummi Hong Kong walla ne ummi leydi gondi e nokku goɗɗo oɗon bateau so tawi en mbi capanɗe joyyi ɗi gaari ɗum ɗo ko kaari ko jeeyo mbara kadi mi jeeyo bateau ɗum ko kaari ko jeeyo diwlil kam jeeyo bateau ɗiɗo mbaɗi ko sukar e marchandise ko neɗɗo goto jeeyi ɗum walla société goto jeeyi ɗum yimɓe hoɓɓe arɓe liggo e leydi he soɓe gaari ɓe gaña yoɓde haqqeji duwaño tawa bateau tawa duwan mum foof foti wonde ko million ngaji sappo ƴeftede yeeru tan million ngaji sappo soɓe gaari haɗo port ɗo wonɓe e port ɓe so jiiɗi yomnade ɓe million ngaji sappo ɗiɓe calom ɓe mbadda e masala ha on wiya joni joɓe kam million ngaji tati son mbaɗi on joɓi kam million ngaji tati mi waɗa déclaré ono gaddo ko million ngaji nayyi joni noon joɓo million ngaji o yoɓa million ngaji tati ɗi naata e poos neɗɗo goto walla poos yimɓe tato walla nayo eyi million ngaji nayyi ɗi ɓe gara ɓe berse ɗumene laamu nayyi e tati woni jeeɗiɗi tati keddiɗi ɗi ponnoɗi foof rendinde ko ñaami ko eko ɓen joɓi ko eko yoɓaka ko million ngaji tati ɗiɓen cali yoɓdi ɗi ɗum ɗon foof so tawi rendi anani wona million ngaji sappo joni noon ƴeften ƴeftol gayna million ngaji tati ñaami o
ewa on jii on so tawi en mbi ko capanɗe joyi bateau par ñalawma bateau fof so tawi o waɗi hen million aji tati oɗon gandi haliss muɗum no heewi so tawine kadi koko laamu ngu ko bateau fof ponnoɗo yoɓde ujun million aji sappo bateau fof yoɓata ko million aji nayyi oɗon gandi ko laamu ngu perti kanngo e hoore makko ne kadi marchandise mo addi o en kalani bénéfice makko mo jogori dañdi e leydi he kono kadi ko waasi yoɓde ko so tawi ko ɗiɗo million aji tati kankone kadi ƴeewe ko dañata par lewru so tawi en mbi joni capanɗe joyi bateau multiplié par 3 million on yi ko jogori nawde omo yaltina ɗum e leydi he kanko kadi mo ngannuɗa ko duwanier o e yimɓe makko kamɓene kadi ɓe ƴefti million aji tati ɗo wonno capanɗe joyi bateau par ñalawma ɗe kalɗen ƴeew kanko ne ko nawi ko feccoyde kanko e sehilam makko ƴeewe laamu ngu ponnoɗo heɓde million aji sappo par ñalawma million aji sappo par ñalawma par bateau o yoɓa ko million aji nayyi million aji jeegom ɗi fof perti naati e gueɗe goɗɗe holno nguuɗo laamu walla holno yimɓe mbawata ɓeydorade e oɗo poor ha mbawa jaggede mbawa wallude holno laamu ngu holko pertata par hitade par ñalawma so tawi en mbaɗi ko ñalawma fof mo per laamu ngu ne perde ewa ko wayno million aji jeegom par bateau e capanɗe joyi bateau fof ne ara par ñalawma e lime e ɗum ƴeewon balɗe sappo ɗe ƴeewon balɗe nogas ɗe ƴeewon lewru ndu ƴeewon hitande nde ko ɗum waɗi ko wiyete corruption ɓeyto ko liɓde leydi ɓeyto ko yaru ɗum yeeso oto jaggamo oto jaggaɗo o foti yoɓde ko carte mum grise foti ko yoɓde ujunere e temedɗiɗi o rokki temedere kanko joom oto walla o rokki policier o temedɗiɗi heddo ujunere ay ujunere nde ne kadi laamu ngu perti ɗum heddi ko kamɓe wonɓe e laawol ngol aritoɓe otoji goto ma fof so tawi ko ujunere oto rewi ɗon par ñalawma temedɗiɗi temedɗiɗi on jii kamɓene koɓe mbawi nawde ey ƴeewe ujunere ujunere nde pertune nde nde ganduɗa laamu e fonno jeede ujunere temedɗiɗi kono hay sanno ne heddo hay sanno ko en ƴeewi way nawi temedɗiɗi kam laamu ngu perdi ujunere temedɗiɗi ƴeewe ujunere oto dewɗo ɗono mo ganduɗa rewani e laawol holko wawi e bonnande laamu ngu ƴeftan on tan yeru ƴeften port Dakar port Dakar joni mbaɗeni yeru batoji e bandiraɓe tedduɗe ɗum noon ƴeewe saha saha fof otoji ɗi ne mbuɓɓodira ñande fof accident ji koko mbaɗi ñande fof oto pono mum koko fusi ñande fof gueɗe goɗɗe gueɗe goɗɗe kewɗe nana e oto ina bonna ha accident ji ɗi e yimɓe mayoɓe hande ne kewi ala ko waɗi ɗum sowona otoji ɗi ko ponno yoɓde ko ponno fewnude ha mbawa nawde pittali ko mbaɗani ɗum dariɓe e laaɓi ɓe wona kamɓe fof ɗe wone mabɓe ene gandi ɗum kono nawde temedɗiɗi ya ñammina ɓesu mum ɗacce capanɗe nayo neɗɗo gonɗo e biso walla capanɗe joyo neɗɗo gonɗo e biso walla sappo jeetati gonɗo e mini caro walla yimɓe joyo wonɓe katkat o ja mbaɗa accident mbomo so mbomi ko pittali jaata goho ɓe koyɗe mumen keela ɓe maaya ɓe juuɗe mumen bona paye hôpital uji ko analyse uji haaliss bona toon ewa kadi gantira tampina bandiraɓe wonen terɗe mumen bona wonene kadi maaya hankkadi neɗɗo ko tampere tawa de ko ɗeɗon temedɗe ɗiɗi tan ɗe wurokki gaddi ɗum fof so tawi oto jagganoma wiyamo ngalɗo tergal oto ma moƴƴani vitesse ma moƴƴani walla amortisseur uji ma moƴƴani walla pono ma o ko dayiɗo moƴƴani eyyi walla oto mbaɗɗa hen ko masala ha machine o ko nayejo kaɓɓuɗo ga ko ɓoggi jokkirɗa ga henne ko wayno pindi feeje eyyi ɗum ɗo ko gonɗa ko halkude yimɓe oto garamo joƴinam bangge rewani visite technique ewa dañi masala haji yooɓi woodi ɓe yeeni non seulement visite technique o yoɓaka walla ustamo walla joomum signinamo kayen mo woodani bandiraɓe yimɓene pooti jogade nunɗal yimɓene pooti jogade nunɗal koye saabu jeenari wona hunde moƴƴere neɗɗo foti tan ko baggade e laawol wonno laawol kaba mbaɗagol e leydi ngol jamere ngol yo waɗagol ɗum ɗon firti ko laawol ngol ganduɗa leydi fo renndi ɓesi hankkadi na yaade wayno duwani wayno no qur'ana ni saabu wiya koto waɗ ɗum sa waɗi ɗum ko ɗum joɓata walla ko ɗon darneɗa walla ko ɗo kanneɗa non seulement ko haala to ene assemblé national ko yimɓe ɓe goo tan ɗon mbi